Yamde 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal. Kon waktu goto yoni to Rabat, leydi Maroc. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale moon, bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude e oɗo subaka alarba. Ko hawni waɗi, koko meeɗa wadde e tarika fukku koyngel desewal kan hitande 2025 ittama e juuɗe Sénégal, jonnitama leydi biyeteɗi Maroc. Ko suudu ñawitirndu CAF ƴettingal pelital hanki. Ɗum ko caggal nde Maroc waɗi wulitande ɗiɗaɓerde to fedde Afrique toppitinde fukku koyngel. O alhaali noon dillini hewɓe. Fedde halfinande lato ballon Sénégal andini waɗan wulitande to sariya mawɗo ñawowo fija ballon adunaru ndu. Ma en gartoɗo kabaru e ko ɓuri yajde. Ngal pelital dillini hewɓe nder adunaru ndu, fijoɓe ballon, eltoɓe diɗɗe ha e horeɓe mawɓe kolli mette mumen. Ala ko humpata on e ngal ɗo pelital battane muɗum e lato ballon Afrique. Janngo ngal pelital e diɗal Sénégal ko ɗo e silmaji seeɗa wonata. Ko ɗo, koɗo men hannde kadi ko yoɗo alhaali artata. Tedduɓe, goɗɗum ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi konu Mali nangi e nder cercle Yelemane hirnangue leydi ndi ko ɓuri civil en 30. Ɓe yimɓe nangama e ley gure kewɗe gila alan ƴaɓɓiɗo. Waraɓe puɗɗi yiyeede e nder laddeji kewɗi e nder ngel cercle Yelemane. Ɗum addi sunare e namde kewɗe. Ma en gartu hen. Bisimilla moon. E tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale moon. Bisimilla moon e ley kabaruji ɗi. Hannde ko alarba balɗe 18 lewru tata ɓuri hitande 2026. Fedde tambinde fuku koyngel dongre Afrique. Ana wiye Confédération Africaine de Football yaltini fodore na mbiyen cimtol talata hanki kikiɗe faade e timmode folotiro ballon hakkunde Maroc e Sénégal. Bannogal ñande 18 e lewru goo ɓuru faltindu. Nde waɗi polgu desewal ngal e kippu Maroc. Caggal nde Sénégal fooliɓe e nder dingiral ngal, Maroc heɓti desewal ngal fawade e dow sarɗiji. Ɓe hokkama polgu mbadduji tati e ɓolum. Fedde halfinande latto ballon Sénégal holli mette muɗum ngal pelital CAF ngal ɓe mbi wonde ala ɗo fawi, wona e sariya, wona e hay hunde, koye mbeleɗe CAF tan e yidde ko weli Maroc. Fédération Sénégalaise de Football ƴetti pelital waɗude wullitande no ɓuri yawirde e yeeso tas, hono suudu sariya ñaworu alhaali coftal ɓalli adunaru ndu.